Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fop, lalandi so ƴewontire partiji mon, e lan tori on, si tawi ɗon nande voix on, miɗe tori on yo on accitanan voix on commentaire. Andi non lan ɗon nande voix on ka nder live on. Haray non hannde ko révélation ji seeɗa je mi ari yewtugol jama on ɗo. Ko tawata en fop meɗen yii kon kon feƴƴude ka leydi meɗen, haray miɗe inni on bonsoir, mi hiwrike on ɓe ndaarde lan à travers le monde entier. Parce que miɗa anndi miɗe siiva, jama on no welti, jama on si mi araali haray programme ji ɗin, voilà. Donc haray noon mi hiwrike jama on ɗo, e mi accaali hay e gooto, parce que ɗon anndi programme ji ɗi no fewndori noon, hedde kadi senngoji mon toon, miɗe anndi senngo la Guinée ni ni, e ndiyan nan no arde moƴƴa, e réseau ji maɓɓe ɗin kadi no coupeede chaque fois, parce que fii wata ɓe humpita ko feƴƴata kon ka réseaux sociaux. E hiɓe sonjede dengol senngo ɗo moƴƴa moƴƴa. Haray noon, e miɗen tori ɓe, e ko jama on ko yo wakkilo, annda waawi huunde wootere e programme ji ɗin ça va. Si ɗum noon feƴƴi, en yewtay ɗo hannde toɓɓeeji tati ɓurɗe wonde ɗen importance. Après naatoyen e détail ji seeɗaaji no anndirɗon noon. Hanki on yiyaali lan ka live an ɗo, hankin tawi miɗen mari e sokola mawlanaaɗo, ko ɗum waɗi mi waawaali arde ka live ɗo hankin. E haray noon, merci beaucoup, mi yiɗo e Jallo Danta, merci beaucoup, le son est bon. Ok, haray noon mi ɓeyditana en ɗo jama on, mi yewta en ɗo fii piiji tati. Ɗi piiji tati ɗon mi aroya kadi détail ji majji nder ton, mi ƴetta kadi pause ji e nder majji, mi yewta ɗo programme ji seeɗa. Donc haray noon mi hiwrike on ɗo Atiɓe Ƴawde ɗo Jallo Danta, mi hiwrike ɗo kadi Boubacar Diallo, aray bonsoir. Haray noon mi torike on ko nandirɗon noon, ɗo wowirɗon no sakitirde yewtereji ɗin e kupooɓe kadi, mi aray yewtugol partiji ko tawata ɓe aroya kamɓe tigi kupangol hoore maɓɓe. E si ɗum noon feƴƴi, mi yewta en ɗo toɓɓere arane nden fii o nouvelle constitution mo ɓe waɗi ɗo, ko tawata en fof meɗen yii constitution on, ɓe sartiji maɓɓe cent et quelque, mi annda 149 et quelque article, ko ɓe wii kon ɗon, e fii coup d'état ji ɗin kadi leydi meɗen la Guinée wo c'est interdit. Ɗimmere nden en yewta ɗo fii monsieur Bah Oury, ko tawata kanko confusion makko wonɓe ɓen hakkunde makko, conflit wonɗo hakkunde makko on e Mamadi Doumbouya e Banque Centrale on, ɗum noon kadi en aray kadi yewten ɗo. Si ɗum noon feƴƴi, en aray ɗo yewten fii toɓɓere tataɓere nden, en yewta ɗo fii président Cellou Dalein, eɓɓoore maɓɓe nden ka parti fii o congrès laatiiɗo, ko tawata en fof meɗen yi'i, hare ko 19 et 20 avril passé, wonano waɗeede, jonno alhamdulillahi dirtinano justice on autorisano saɗa hannde noon, en yii justice on ɗe a balle feƴƴuɗe justice o ordonno congrès maɓɓe on. Jooni noon congrès maɓɓe on fixama le 6 ɗo hannde no heddi ɗo balɗe nayi ɗo si mi fayaale. Donc haray noon mi hiwrike ɗo Khalil Home Potentiel Keita. Bonsoir. Mi hiwrike ɗo kadi Sekou Oumar, bonsoir. E Fodé Image Diallo, merci encore une fois, du courage à toi, bon cœur. On va gagner le combat, Inch'Allah. Réclame pas 8 heures à côté du peuple. Merci beaucoup. Ibrahima Diallo, merci beaucoup frère, ça va? Mi hiwrike ma ɗon, e lalandi si tawi ɗa e jam, e jentoɗo ɗe lan hakkil, wata on hawju, wakkilo ɗe ndaarugol. Salut mon grand, Diallo Fruit, honno e mon grand, ça va? Aray mi hiwrike ma, lalandi si tawi ɗon e jam, andi mi wata arde ka live ɗo mi ronka ma hiide. Donc si mi yiima ka live an, aray miɗo weltani ma moƴƴa, yo Allah hokke kadi duuɓi e cella. Si ɗum noon feƴƴi, e anndin programme ji ɗi no woniri noon, eɓɓoore nden ƴettaande nden, charte ji wonɗi ɗin ɗo nini. Alpha Oumar Diallo, bonsoir, salamu aleykum, hiɗon e jam? Aray mi hiwrike onon kadi ko wonnon ɗon, lalandi si tawi ɗon e jam. E programme ji buy nini no woodi, jiɓa, fanɗa, hewti kadi noon ko yewte kadi, parce que si ɗi yewtama, jama on feññini tawi anndina ko woni e muɗum kon. Parce que eɗon anndi, no woodi piiji ɗo ɗi suuɗetaake, no woodi piiji suuɗeteeɗi, no woodi ko yewtete ka réseaux sociaux, no woodi kadi ko yewtetaake ka réseaux sociaux, ko tawata ɗin noon ko entre parenthèse ɗin noon ɗi yewtete. Fii honɗum mi ɗum, on yii ɗo mi affiche ɗo Mamadi e Amara, e kanko Idiya, e kanko Bala Samoura, haut commandement de la gendarmerie de la République de Guinée. Donc, hiɗon anndi charte ji fewnduɗi ɗin ɗo, Tahirou Lampi, bonsoir à vous, ça va ɗa e jam? Aray, en ƴettay ɗo tun détail ji seeɗa, aray noon yewten fii toɓɓe ɗen si Allah jaɓi, parce que hannde en yewtay ɗo piiji ɗin tati ɗon, fii o constitution mo ɓe ƴetti ɗo kamɓe Mamadi Doumbouya. Deuxième o en yewta fii conflit wonɗo hakkunde monsieur Bah Oury e kanko Mamadi Doumbouya e Banque Centrale. Yewten ɗo fii ɗo troisième on, fii présidentiel lu eɓɓoore maɓɓe nden ka parti fii yawgol o congrès maɓɓe si Allah jaɓi. Yewta ɗo Alpha Oumar Diallo, merci beaucoup. Vive le président Silla Mamadou Boy Barry. Merci beaucoup. Sekou Oumar Diallo, merci beaucoup pour les cœurs. Dalaba Mohamed Wouri, salut le champion. Mi yurike onon noon kadi moƴƴa noon. Haray mi lanndi si tawi ɗon e jam. Allah tawara onon kadi ɗo e jam. E ɓe Dalabaɓe moƴƴa, ɓe weltana lan huppa kadi si tawi Mamadi ɓittina on to, surtout si tawi ko Lagine wonno. L'ingénieur Moussa Diallo, big up à toi, mon frère. Merci beaucoup, grand. Mi weltanike ma. Ƴette tanji moɗon ɗi ndaren ko feƴƴata kon ɗo kon. Donc, mi ala suuɗude on. Mi yewtata ɗo piiji gon ton ko tawata wona gonga. Amiru Diallo, bonsoir, grand. Ɗay jam. Ok. Haray noon hiɗon anndi programme ji ɗin, parce que hiɗon anndi mi suuɗata hay e gooto e mum. Ok, mi yiɗo an commentaire ma on ɗo, si mi jippike ɗo jooni, mi répondete, inchallah. Merci. Bonsoir mon frère, ça va? Mais pourquoi à chaque fois tous tes programmes là, c'est urgent, urgent? Voilà. Ko sifa moɗon ɗo noon mi arata mi yewta ɗo noon piiji gon ton, kono mi jaabotako on fit. Parce que si mi jaabike on kokkugol on chance. Si mi jaabike on ko, kono mi aray mi bloka on gooto gooto. Onon an dojo jippinɗo ɗo, mi wolata inde ma ni déjà, kono mi aroya tun mi bloka ma si Allah wi. Hay si commentaire ma o wiɗo, mi andi compte ma, mi yaltinoya mo. Je vais intervenir si c'est possible. Lama Balde, a fala wadde interview, ok, mi jaaboyta ma. Ka compte am Foria Image, a windanoya lan ton. Si mi aroyay waɗugol live spécial, fii waɗoɓe ɓen interview, dimanche. Si tawi o heɓoyi ɗon tan, en aroyay ɗon waɗugol live, ƴawon noon. Abdoulaye Bari, merci beaucoup, vive UFDG. Diallo Juntu, Julde Juntu Diallo. Merci beaucoup, mon grand frère. Ça va? En tant que Foria Image, mi respectay programme ɗi waɗete ɗin fof. Ibrahima Diallo, aujourd'hui, je vais laisser tout mon temps pour te suivre. Ah, mon frère, merci beaucoup. Mi la weltanima, grand. Mi andama, a andalan. Ma hara an hiɗa andi lan ka yiyata lan kan ka réseau, kono min mi yiyali ma taw ko photo ma on tun mi yiɗo. Mais mi weltanike ma, yo Allah hokke duuɓi e cellal, danda ma sago ay. Mi torike Allah, Allah newna en programme ji meɗen en. Lama, ko ɗum mi wima nan, si Allah jaɓi, ok? Je te salue. Joni noon ƴetten live meɗen on sérieux ɗo, parce que le temps fait défaut. Ɗon andi programme ji ɗi no yarata noon. Si en wakkilike, en ɗumanoto. Dogore Lassou, bonsoir, ça va? Aliou Darion, ça va, monsieur Aliou? Commentaire ji moɗon ɗi mi hiwro on taw, parce que ɗa andi a nani menen ɗo, kono wonɓe men ɓen darde okkata men force. Ko ma men hiwro on, men weltano on, meɗen andi no satti ha ko waɗata connexion ara ndara goɗɗo ko tawata hiɗon andi connexion ji ɗi no satti ka meɗen. Ene, connexion par mois Lagine, meɗen landino ko commentaire ji ɗo. Connexion par mois, ko jelu Lagine, ko combien de mbuɗi, ko jelu franc Guinée? Connexion par mois Lagine, ko jelu, meɗen landi on ko commentaire ji ɗo. Accitano lan noon, ko jelu, ko 30 000 ka, ko 40 000 ka, ko 100 000 ka, ko 200 000. Connexion franc Guinée par mois, ko jelu Lagine? Mamadou Malado Diallo, salut mon frère, tu vas bien? Oui, je vais bien. Amadou Wuri, vive UFDG, salut, ça va? Nous, Abdourahmane Balde, nous sommes direct avec toi depuis la Côte d'Ivoire. Merci beaucoup, grand. Merci beaucoup. Ko jelu franc Guinée, ko jelu waɗoton ɗo, salut le boss, Bari Oussama, ça va? Bouba Djourou, ça va? Aliou Doro, ok. Abdoulaye Bari, longue vie à toi et vive le président Cellou Dalein, inchallah, le futur président en Guinée. Ene, ok, merci beaucoup, Amina Abdoulaye Bari, min kadi miɗo yiyama ka live, yamma, Allah weltanima. Meɗen landi on ko jelu par mois, connexion par mois Lagine ko jelu? Meɗen landi on ko commentaire ji ɗo, accitano lan ɗum noon. Par mois, Julde Juntu Diallo, ine, tu es le meilleur, mon grand frère, connexion par mois, c'est 50 000 francs guinéens. E, jano no satti goy. E, 50 000 francs guinéens par mois. Est-ce que ɗum waɗay noon par mois, sa waɗi ɗi noon nde wootere? Ñande ɓe a connecté, a naata Facebook, a naata YouTube. Ɗin noon ɗi waɗante par mois. Ara miɗo umpa yo accitana noon kadi ko commentaire ji. Ba Amadou Timbi, bonsoir. Timbi Madina, ne? Mamadou Diallo, salut depuis Angola. Merci beaucoup, grand. Mais 50 000, c'est pour un jour, mon grand. Acce goy. Ye, oɗo noon ko yette baajo ni. Jallo juntuɗo, na yette jallojo ni nan, ko yette baajo. Mi naɓi mo ko yette baaɓen toon, ƴette mo toon nan, mi hokkitiri mo. Soɓe, je vous demande avec le cœur très sérieux. Mbiɗa humpa anndugol. Par mois kono so lagine ko jelu. Vive UFDG, vive vice-présidentiel Dalein. Merci beaucoup, Sekou Camara, le chouchou, ou bien, si je me trompe pas, Ira Famma, Amadou Sadio, merci beaucoup, ça va. Ba Musto Pita, Thierno Mamadou Diallo, salut bro, l'incontournable. Yeah, merci beaucoup. C'est 200 000, Saïd Diallo, c'est 200 000. 50 000, 105 000, 185 000 par mois. Bari Oussama wi ɗum ɗon. Connexion MA, c'est pour 2 semaines. Bonsoir, grand Fima Dow, Cellou Dalein Diallo, vive le président. Si mi inni mi ndaara commentaire, mi jewlde Diallo, merci beaucoup pour le cœur. 50 000, c'est petit, c'est 1 million, c'est 100 000. C'est 10 000, ka ko jeeɗo. Mi annda ko no wonda ɗo chiffre ji ɗin, t'as pas fait pointage. Salut le boss, chaque fois j'achète 65 000 francs. Maɗo wuuri bari. Salut depuis Angola, Mamadou Lamarana Ba. En mo yi photo ma on ɗo annda ko Lamara, ko toon Angola on, ko waɗi onon ɗo ñaamude konsaji ɗin. Monsieur Mamadou Lamarana Ba, haray koye ngoota. Mamadou Bela Diallo, salut. Vive UFDG, c'est 300 000, mon frère. Drapeau Espagne, Brooklyn, Barry. Eh, grand, je suis un vrai Diallo. Non, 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 tu n'es pas un vrai Diallo, monsieur Julde. Tu es un vrai Teba. Oui, je suis chez Sekou Camara. Ok, Sekou na Camara. Ok, ayi, comme je me si, non, non, pulaar, si tu comprends peu encore, écris-moi dans les commentaires. Après, je vais voir. Nourdine Sadanke, Sandake, pardon, Sandake Balde. Ça va? Mi ara e noon yewtugol e ɗo programme ni meɗen ni. Eten live meɗen, sérieux, accite tun commentaire ji moɗon ni, meɗe suivre ɗin. Meɗe suivre commentaire ji. Mamadou Malalo, je suis cœur avec toi, mon frère. Je suis de cœur avec toi. Ok, merci beaucoup, mon grand frère honorable, l'incontournable, l'infatigable. Haray noon meɗe tori on ɗo, yo jentoro lan hakkil. Ko moni on ko yewtude ɗo. Hiɗon anndi problème nini no memmini Lagine ton. Problème wonɗo hakkunde maɓɓe ono ton nini. Mi sikkata hiɗon nandi voix ngo commentaire ji. Accitane lan voix moƴƴa. Hiɗon anndi problème no ka meɗen nini. Problème honɗum woni ka meɗen? En yii confusion wonɗo hakkunde CNT on e Mamadi. En yii confusion wonɗo hakkunde Monsieur Baouré, le premier ministre, chef du gouvernement. Hakkunde maɓɓe e Monsieur Baouré e Mamadi Doumbouya e Banque Centrale. En yii kadi confusion wonɗo hakkunde présidentiel on e hakkunde maɓɓe e MATD on. Ko tawata e justice on ordonino ɓe waɗa congrès maɓɓe. Mais ɗiɗo piiji tati mi yewtidata nde o tati, sina ɗum faamooɓe gonto, woɓɓe gonto yawata faamude. Fii on, ndaare noon mbeɗe affiche ɗo Mamadi ko inni, je vous assure que ni moi, ni aucun membre du gouvernement ne sera candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. C'est pas grave, mon frère, mon valeureux, mon très cher frère Mamadi. Mi ara ɗo noon mi yewtama ɗo programme seeɗa. Ko nouvelle constitution maɓɓe, men article 100 et quelque, mi giti 100 et combien. Ɓe windi ton non interdiction de coup d'état, interdiction de coup d'état. C'est-à-dire, coup d'état, ɓe interdisi coup d'état, kamɓe ko laamu maɓɓe ton, ko constitution maɓɓe mo ɓe waɗi ɗo, ɓe interdisi ton coup d'état. Donc, fii on ɓe interdisani ton coup d'état. Ɗon anndi noon Dansa Kourouma mo waɗi ɗo ɗum annaare, mo waɗi ɗo constitution maɓɓe ɗo, parce que ɓe validi candidature Mamadi Doumbouya. Ɗum jooɗo ɗo. Ko wonno ko inacceptable ka leydi meɗen, hannde woni acceptable ka leydi meɗen. Ɓe marini ni problème mawlanaɗo, ɓe marini problème mawlanaɗo. Mamadi no nawnini, Mamadi nini no ɓuutini, yeeso makko mo fof no funngitini ni, mo ɓawle miknini. Nini ɓernde makko waalaaki. Nini mapunde makko nde wonde e muɗum ne, ko honno sortoto situation mo wonɗo ne. Himo ɗaɓɓude garantie sécurité extérieure. Mo ɗaɓɓude sécurité ka pays makko. Himo anndi o yiɗaaka. Buuɗi alaa ka banque. Monsieur Baouré yalti defandugol mo ɗo. Inni wo noon buuɗi wonɗi ɗi, so tawi buuɗi alaa toon, buuɗi ittaɗi to, ɓe darnani, ɓe artani ɗon. Ardiiɗo banque centrale on, président du banque centrale on, kanko o yalti o inni banque on fus vida toon. C'est-à-dire, Monsieur Baouré ko yaalno ko wiiɗa banque on no vide, ɓe ndaarayno ɓe artiran buuɗi ɗin. Oɗa wi mbuuɗi ala, mbuuɗi koy ƴettaka ton. Andi ɓe fenni ɗo Monsieur Bah Oury. Mi yetike on ɗo, oɗon andi ko ɗo Monsieur Bah Oury yalti o inni, élection ji fof majjo wawa e wadde 2025. Amara Camara yalti, inni fus prévenaka fi ɗum, élection haaltake fi ɗum, ɓe ndarde taw ko référendum e constitution, nouvelle constitution si waɗete. Si ɓe immo no hande kadi ɓe waɗa fi élection. Mais pour le moment, rien n'est fixé. Ɓe hersini ɗo Monsieur Bah Oury. Monsieur Bah Oury jooɗike El Hadj Alseni Daba ari ko palais ɗon, tawi ɓe yewtere ɗon hakkunde maɓɓe kamɓe tun. Monsieur Bah Oury dari ɗon, oya hersina, El Hadj Alseni Daba. Ɓay non wo ko mawɓe meɗen, ko ɓen toroteɗen duwa, ɓe hersina ɗon, Monsieur Bah Oury jali o Guinée ko ley tabal. O jali, o turi hoore makko nden ni, tawi mo fay juuɗe makko ko hor tabal, o Guinée o ndaari ley. Ɗum ɗo fof ko rappelugol on. Ɗum ɗo fof ko rappelugol on. Anndingol on programme ji meɗen ɗin wona sama kala few. Duwawuji ɗin no jaabaade, duwawuji mogubaɓe ɓen ɓe no jaabaade. Wonɓe duwaade ley, wonɓe duwaade ka réseau, wonɓe ittude sadakaaji, woɓɓe wowlirde ko ɓernde, woɓɓe waɗde anneeji mum ɗin, duwawuji ɗin ɗo no jaabaade, alhamdulillah rabbil alamin. Seede mum on fiyo no duwawuji ɗin no jaaba. Seede mum ko exemple joni no mi jonnata on ɗo, anndingol on duwawuji ɗin no jaabaade. Ɓee ɗo, ɓe ƴetti ɗo ko inete kon, c'est-à-dire, ɓe ƴetti ɗo ko fof hawti kon joni, ɓe watti e juuɗe maɓɓe joni. Ɓe huɗi ke, ɓe huɗino non, ɓe fewti e Allah taguɗo ɓe on, ɓe fewti e jama la Guinée on, ɓe fewti e Cour suprême on, ɓe fewti e peuple la Guinée on fop, ɓe fewti e commune, CEDEAO, communauté international, e Union européenne, ɓe inni wallahi maɓɓe billahi, gooto e maɓɓe, collaborateur ɓe maɓɓe ɓen fof ka CNT, ka CNRD, gooto e maɓɓe wawata présentade candidat. Ɓe organisa élection ji ɗin, ɓe jonnita laamu ngu duwa ɗon, kala gañiɗo yewtano ɗum fotta. Ɓe ƴetti présidentiel o, ɓe hikkini présidentiel o yeeso. Yo présidentiel o yaw ka CEDEAO, ko Union européenne, ko Nations Unies, ko Cour, partout. Ɓe inni wata on sanction kum pay kum. Ces jeunes officiers là, yo ɓe accu mo ɗon. Yo ɓe accu mo ɗon parce que o sauvi la Guinée. Hande noon ɓe empêchude mo hay recensagol, ɓe empêchude mo. Mi yewti kadi o présidentiel ko no ɓe duwa wadde. Mi déplace to noon tigi tigi yewta ɓe kamɓe tigi fino ɓe famira. Fiyo no mi arira no mi yiltite en toɓɓe to. Ni, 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 ni o fayi to buuɗe lak Banque Centrale. Mais ɓay tun président o halfinaɗo Banque Centrale, directeur ɗon, o yalti ɗo ni mbuuɗi ala, mbuuɗi ƴettano ka ton, heɗidude ɓe. Parce que si problème yaltoy, kanko déjà annonce makko on yaltinanoma. Mamadi Doumbouya sera attaché comme un marteau. Ɓe yeggiti ko ɓe waɗi kon ɗo. Ɓe yeggiti promesse ɓe waɗi kon. Ɓe wuɗi ke ɓe inni ɓe confiscata pouvoir on. Jeeɗo la fin est proche, la paix a changé le camp. Fiyo no mi nanino la paix a changé le camp. Jentitoɗe non ɗo. Miɗen mari ɗo audio ji ɗi mi jentinta on. Ɗi audio ji ɗon noon mi jentina on ɗi après hara mi o sayi ɗo feƴƴi. On sayi mi ara mi jentina on ɗi. Mi yiɗo oɗo ini ɗo Buruwal ɗo songe bon. Ok, c'est pas grave. Mi ara ɗo mi jentina on ɗo audio ji. Onon tigi ko tawata son jenti kadi audio ji on anda e way ko honto e Monsieur Bah Oury confirma ko on ɗon kanko e Mamadi. Parce que déjà charte mo ɓe waɗana on yiɗo ɓe créé ɗo parti ji, ɓe créé ɗo bureau ji, ɓe innu ɓe nomay ɗon, ɓe woɓɓe inni Honorable Cellou Baldé, woɓɓe inni Abou Malado, woɓɓe inni Alpha Bakar. Ɓe haali toon, ɓe siti to inde yimɓe buy. Ɓe waɗi ɗo, ɓe créé ɗo poste ji ka gouvernement. Ɗiɗo noon, ɗo woni déjà ɓe haalno fi l'emplace ko Idi Amin. Mais ƴettugol Honorable Cellou Baldé, ɓe l'emplace e Idi Amin. Mais tawi c'était impossible. Idi Amin dari kankiti yimɓe ɗum waɗata fes. Ɗum no fof meɗen yi. Hande noon ko fewndiden ɗo, problème won noon ka leydi meɗen, wona sama kala few. Si ɗum noon feƴƴi yewten ɗo fi Amara, parce que ko kanko yaltuno fenni Monsieur Bah Oury fi élection ji ɗin. Ɗum le meɗen, ɗum le jama on fof haalno fi muɗum ɓe inni non, ɓe wawata fennude Premier ministre, ɓay ɓe yalti ɓe fenni Premier ministre, ko hombo yaltuno hay e goto. Yonno en tant que porte-parole de gouvernement, kanko o yalti o inni non, c'est impossible pour tenir toutes les élections 2027. Min la woni entièrement d'accord avec la fi woni mi woliran ɗum noon. Parce que en fof meɗen ɓe yeetanoma déjà. O sahi mo ɓe woni nde sattende ɗo, ɓe andi ko pullo perte pullo. Ɗum noon ɓe jangino ɗum noon ka gandal maɓɓe. Joni noon ɗum ɗo ni ko on sahi ɗo ni ɓe woni assurande jama on. Ɓe créa ɗo poste ji ɗo partout si ɓe faala. Parce que ɓe yiɗo woɓɓe haali hay Sidya Touré ɓe jonna mo premier primature on. Parce que fendo ɓe fanno renversude Bah Oury. Tawi Monsieur Bah Oury no wonde sukaɓe ka acte. Tawi noon so yaadi, so ittama ko ɗon, haray Bah Oury yaadi équipe makko on fof. Ko ɗum waɗi sukaɓe ɓen fof dari. Inni noon ɓe soutenir Monsieur Bah Oury, ko ɗon Monsieur Bah Oury mo ka primature makko o sahi ɗo pour le moment. Sina ɗo en fof meɗen en andi primature o har ɓe faalama jonde o mo Kindia. On yaafoto lan de, o mo Kindiya yewtere ni. On yaafoto de. Fii on mi wowlira non. Parce que en fof meɗen anndi conflit moolanaɗo on hakkunde mbuuɗi alaa ka banque. Mbeɗe tawti Monsieur Bawru. Kono ɓay tun oɗa yalti fenni mo, min kadi mi tawta e oɗa kadi. Fii on min mi tawta e oɗa. Fii fennugol mo kanko Monsieur Bawru anndina mo. O saa'i mo ɓe woni e mum ɗo, e kamɓe tigi ɓe anndi ko fenaande e muɗum. Fii honno ɓe waɗata nouvelle constitution? Si tawi ɓe wowli nouvelle constitution maɓɓe on, yo ta ɓe inu wata coup d'état waɗo e nder mum, yo ta ɓe inu ɗo wata goɗɗo, wata militaire yo tiiru président. Parce que ɓe anndi pour éliminer Mamadi Doumbouya, ko baal wala wata éliminer ko fii honno. Si ɓe tawi ko coup d'état, ɓe wawano e ta, ɓe karan ɓe resisiroyta. Ko fii éliminugol, parce que Mamadi élimini ɗo yimɓe buy, ɓe kidnappi ɗo yimɓe buy, ɓe luttini ɗo yimɓe buy. Kamɓe kadi, si tawi ñande l'emplace o Mamadi, ko élimine mo direct, o ara organiser élection, o potto ko laamu. Ko ɗum mi mari ko mi yewta jamaa Lagine o. Mi torike noon Allah, ɓay tun ko Allah on waɗi mo ronkata, si Allah jaɓi, la victoire est avec nous, la fin est proche. La fin est arrivée déjà. Wakkiloɗen combat men on. Wonɓe waɗde duwawuji ko sera yo waɗu kon duwawuji maɓɓe ɗin. Wonɓe waɗde kala ko, kala annduɗo ɗo faala ñiiɓingol démocrate ka leydi meɗen. Yo wakkilo moƴƴa. En yii kon ko feƴƴuɗo Sénégal fii o condamnation Sonko. Ara yewtugol ɗum noon après, à peu près. Parce que en anndi programme il faut hawtindirtaake. Wakkiloɗen ndaaren, pour mettre fin, levons-nous pour mettre fin à cette transition militaire qui n'aura apporté que malheur dans notre pays. Ko wakkiloɗen waɗen noon. Si ɗum ɗon feƴƴi annden o constitution maɓɓe, ɓe valide ɗo fii 7 ans, annden na sama kala ɓe jokkigoy. Ɓe hoolike ɗo, parce que nini, ɓe lanndino nini ɓuri fii 500 millions fii organise o élection. Parce que communauté internationale yeetike ɓe ñande ɓe fuɗɗi waɗde référendum valida wo, ɓe udditana ɓe premier porte. Ɓay noon ɓe anndi ɗum noon, ɓe anndi ɓe janfike, ɓe feni, ɓe fenani Guinée fof. Ko serment on bo ɓe wawata arude ɗo. Mamadi addoyta ɗo serment ɓuri mo, serment mo ƴettali, mo waɗali on 5 septembre 2021. Wakkilere empêcher, pour empêcher à tout prix la forfaiture du général de Mamadi Doumbouya. Ko ɗum ɓuri e moƴƴande. Mais sen jooɗike ɗo, sutagol Alpha Bakar en, Cellou Baldé en, Malaɗo en, Oussou Djiga en, Bawouri en, ɓen ɓe wonno yiɗi ɗon oosan ɗo pour le moment ɓe accay ɓe ɗon. Pour le moment ɓe accay mo ɗon. Mais si o saa'i ɗo feƴƴi, ɓe renversa ɓe gooto gooto. Ɓe renversa ɓe ngiiru ŋaañotaako. Ɓe nanngiray ɓe gooto gooto. Ɓe nanngay ɓe kadi hara e gooto wata ɓe yaltinde ɗum. Biyenji maɓɓe ɗi fof majji ɓe ƴettay. Nini kala ko ɓe waawi waɗde ɓe waɗu ko saa'i ɗo. Si ɓe sooday cuuɗi ɓe soodu. Mais ñande ɓe laami ɓe confisquay fof muɗum. En fof meɗen anndi kon ko feƴƴude ka leydi men. Sama kala lan ni. Immore waɗen ko duwa kon ka leydi meɗen. Mi torike noon Allah, yo Allah hawrinu en saaba ka live ji meɗen. En fof meɗen aray noon mi aroye ɗo à très bientôt deuxième live.